بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. الفصل الخامس. نعم. في ذكر من ولي البيت. نعم. ينهيت بيسود. نعم. وسود كابن بعد أبناء إسماعيل. نعم. عليه السلام. نعم. وذكر جنتال عمرو بير زمزم. نعم. وذبه إكرسي. نعم. قال دملك دوم حالة. نعم. وهذا فندني. نعم. جرهم. ويتبي جرهم. نعم. وحي من اليمن. نعم. بيت الله سود الله. نعم. رازقنا غرزقين دينو. نعم. من بعد باو. نابتي بيتي نابت. نعم. العصفى لابدو. نعم. من الرحم ملدل. نعم. firti ko ɓaawo abna ismaila yawti ɓaawo ismaila yawti ko ɓiyum no wiye naabit on halfina suudu ndu nden naabit yawti lomti woɗon ko jurhum qabila gumminoɗo yaman o wi holko adduno oɗo qabila toon yaman fusinom yaman fusinom sababu ndi manane joni kamɓe gon ahlu sabai lamma tafarraqu bi sababi saylil armi sababu ndi ilam ɗam eɓe joguino baras bonni guese mabɓe ɓe hen yakara mabɓe fawino eɓe cardiri jurhum ummi toon ari haali ene yaaha ha yettiɗo nokkuɗo makka ɗo gasa ala koɗɗo ɗon o tawi ɗon ko hajara ismaila woni deriyel kamɓe jurhum ɓe kodde ɓeen iso ono juuti kono noon nene ɓe koddi hankkadi ɓe ndendi ndiyam mabɓe e tew mabɓe e kosam mabɓe ismaila mawni rese nder mabɓe ismaila mawni rese nder mabɓe wadde noon ismaila nde maayi nde nden ɓiyum ne wiye nabit kañum lomti ɗon caggal ɗum jurhum kañum woni e gerde suudu ndu anani o geri suudu ndu noon fodde duuɓi ɗi ngannduɗaa ɓe mbi ko 300 ɓe mbi ko duuɓi 500 ɓe mbi ko 600 nde ɓooyi hen no feewi kamɓe kalfina suudu mana kaabano kamɓe jurhum ɓeeɗo wogol wi noon leñol no wiye husaa ɓeeɗo noon bazzu eɓe teeti bazzu eɓe ɓoori makka min jurhumin halaban e pol anani holko waɗi ɗum noon o waɗi ɗum ko min baadi tasliɗi ɓaawo wurtede narfin gilɗi fi unufimi kini maɓɓe kamɓe ɓeeɗo jurhum nden yeehi ha jamanu juuti ɓe murtu ande jamanu juuti ne feewi anani de anani de ɓe mbatti manane joni hurumaji mbiyanoɗo yo ndene foof ɓe mbatti huncuɗo ɗumen ɓe mbatti toonje kala natɗe nder makka ɓe jeeya ka he makka ɓe mbatti ñamde kaake gardetenoɗo ene hadayuji mbattino ɗo suudu kaaba ɓe mbatti ñamde ɗum ɗo noon fa haraba hum husa haɓe mabɓe hepti ɗum e juuɗe mabɓe te ɗum ɗo fof ɗeɗo caɗele ɗe ɓe gondi taw Allah wurte mabɓe kamɓe koye mabɓe kamɓe jurhum gilɗi nani de gilɗi manane joni jawdi mabɓe ñaw yana e muɗumen manane joni e mbatti yaltide gilɗi kini muɗumen woɗino wiyama bal accu salladallahu wurti Allah arru a fa tuƴƴam alayhime mabɓe wiyama Allah wurti tuƴƴam koye mabɓe kana laatima ida jaa tumda ari tuƴƴam ɗam fi ifna e huɓnuɗi julli yimɓe heɓe mabɓe maladiɗi ñane mabɓe tan musibe ñane mabɓe duuɓi 300 wiyama duuɓi 600 wiyama duuɓi 500 eɓen keede suudu Allah ndu eɓe murti ɓe mbatti wadde ko fewani husaa noon kañum haaɓe mabɓe fooliɓe woni bazzu eɓe jaltini bazzu eɓe ɓoori salabu makkata min jurhumi anani de nden wayini e wo biiru zamzam biiru zamzam biiru zamzam amrum biteɗo amra ɗamma ha o ubbi ɗum hasadan saabu ha sidagal anani de kanko manane joni amra o jeeya koye manane joni koye husa o jeeya koye jurhum anani de eyyi isa akhrajuhu tumde ɓe jaltiniɓe kamɓe jurhum nden husa yaltiniɓe eɓe gona e ruttade eɓe jeeyano to eɓe kooto nani de de jawrin kana saabu toñani ganduɗa kana en laati fil harami o ɗum kamɓe no gonno toñannoɓe
eyi amra jeeya koye Jurhum joni noon waajiɓe jaltiniɓe anani dey o fiyi koye biiru Zamzam o yajalo waɗi alakan jowitale noon ɗo alakan ko goɗale nafisa nafaisa gueɗe goɗiniɗe no dannu biha omo ɗawra ɗum kanko oɗo amra anani dey o qama o dari yunsi omo fuɗɗa yesku omo wullito siddata cattugol alalami musiki anani dey kanko oɗo amra anani dey o wattide manani joni o nafaisuji ko ghazalani min adhahabi lelli ɗiɗi ene pewdira kanŋe en neldano suudu Kaaba ndu wo suyufun e sinemaji wo adru in défense uji addiru ko défense way kon tursuni gotum défense uji wa hadirul aswad yam ɗum ɗo foof ene wonno ɗon o jaggi ɗum kanko amra o mofti ɗum ndene mbiyama yim jaltu o nani ɗum e nder biiru Zamzam o ubbi ɗum toon yimɓe tinani anani dey ɗum woni noon o wone wullitade saabu o yiɗano yaltude o wone jambidde joni noon leñol Jurhum o ruttima Yaman ɗo umminoto ummi ɗo ruttima toon o wi joni noon innal khuza'ata ay leñol biitegol khuza'a lomtigol ngol Jurhumen ma zalu eɓe ceerani yaluna ɓe ketti eɓe kette suudu Kaaba ndu ila an jaa ha ari Usayyun biiteɗo Usay Hulaylan o are Hulayla ko jontaɗo e Khuza'a kanko Usayya o jaakoye Qurayshi anani de o ari noon haɗiba o mon ƴamowo alkarami tedduɗo hoɗi on tedduɗo hubbe anani o hubbe ko joom suudu mana ɓinguel manani joni Hulayla kanko Usay o are ɓen anani de kanko Usayya o are Hulayla omo ƴama ɓiyum biteɗo hubbe anani ƴeew noon sa ƴeewi a ƴewtindima oɗo karam kalteɗo ɗo joni omo woni sifa mufrad omo woni sifa musanna muzakkar e muannas fof fotere ne mbelaɗa fof liggiroɗa anani de kanko karam o anani dey yusafu li anna al masdar ko masdar sifatun manadin li mahzufin taqdiruhu bintahu li anna al masdar biwasfi yusafu bi al mufrad wal musanna wal jam'u muzakkaran kana aw muannathan eyi khadaba bintahu al karami hubbe hubbe way kono badal karam anani de non ɗiɓe wade nani de wadde noon manani joni kanko Usay o ari o ƴami ɓi Hulayla ene hubbe wakad naala o heɓi kanko Usayya min taswiji ha e resndede hubbe ni'aman nema o dañi hen moƴƴere abana o dañi ɓiɓɓe alayna towɓe walla howhoɓe aga maran ko lebbi ha donc howhoɓe tan ɓe qawmihimi walla ndi yimɓe mabɓe o dañi hen ɓiɓɓe min ganduɗa nayo yontaɓe ne feewi e jamanu muɗumen ɗum o yiɗi wiide meɗen o dañde mabɓe kadi ɓiɓɓe ɗiɗi rewɓe sukaɓe worɓe noon o dañde muɗum ɓe ɓen ko ganduɗa manane joni anani hen goto wiide ko Abdoudar keddiɗo o wiide ko Abdou Manaf woni Abdou Manaf mo ganduɗa koye askan nabi sallallahu alaihi wasallam e Abdoul Uzza e Abdou bun Qusayya ɓeɗo nayi o dañde mum o dañde mabɓe sukaɓe ɗiɗi rewɓe hen goto wiide ko Tahmour keddi wiide ko Murra ɓeeɗo ko yontaɓe ne feewi o dañdi ɗum kanko oɗo Qusayya o dañdi ɗum e suku debbo mana biteɗo hubbe ɓi korko biteɗo Hulayla nani de o wi hubbe gadnala min taswijiha ni'ama abna alayna aqmaran li qawmihimi ba'da Hulayli ɓaawo Hulayla andi Hulayla kamɓe gon Khuza kamɓe keede suudu kamɓe gon yontaɓe Makka nden Hulayla sankima Usayyun esiraɗo o won Quraysiyanko ɗama o dari muji tahiyana gon tiniɗo li an yali bel ma hettu al amra fi o fihru bel ma affaire o arte juuɗe mabɓe natta wonde Khuza'a natta wonde Jurhum natta wonde hay goto kamɓe Quraysiyankoɓe kamɓe ɓuuri handude hen saabu kamɓe goni abna Ismaïla ɗum o yiɗi widam anani de akrami ɓurɓe teddude al usumi anani de manani joni al jumu'u lil khayri wal mi'ta nani de usumi ne wona dokko ene won kadi dendinde moƴƴere ɗum woni usuma akramul usumi fiira mo ganduɗa akramul usumi eɓe dendini moƴƴere te koɓe haala siɗe ɗum o yiɗi widam
joni hebti e juuɗe ɓen anani de eyyi kanko Ɓusey anani de joni no haala ka yaari ni wonde kanko oɗo mana Ismaila kanko Ɓusey nden yeehi ha Isra ɗo maayi o rendi koreji makko Quraysh e bani Kinana o wi kenen ɓuuri handude ardade nde suudu mbaɗa en feere Housa jaltinen ɗumen ɗo eɓe ballodira e mabɓe eɓe piiɓo Housa eɓe jaltini ɗum Housa taw lomtima e jappere nde duuɓi 300 duuɓi 300 nani de loptima en lompi ne woni mawɗo Makka mana joyi ne hebte suudu nani de ko ɗo e heɓtiri kanko doole ɗe kanko oɗo Qusayya mo hankkadi manane joni ko ɗum yante Quraysh o tinnima hen no feewi yimɓeɓe kede ballimo ɓeɓe kamɓe ɓuuri handude hen anani de ɗum waɗi ɗum waade noon nden ɓe keeɓi nokku o nani de kamɓe arte junngo mana Quraysiyankoɓe hankkadi noon aɗa andi eɓe nanina kam koko woɗɗidiri kam Ɓusey oɗo ɓe kalten hakkude mum e Housa ɓayde lumtimɓe on fodde duuɓi 300 andi ɗum ɓooyini feewi anani de hammu eɓe kimmi noon ila hafri abari eɓe gone asde boyli kamɓe Makka to joni wonno ko ɗum désert yimɓeɓe no lori ndiyam ala calli ala maaji ɗi ala goto fof ɗo tolni wone asde woyndu kala jontaɗo fayida mum woni wona made étage ala ko fewni woyndu wadde woyndu kede askitinte koye jomum eyyi wadde wiye o ko woyndu naggam o ko woyndu kaari o ko woyndu kaari kala leegal woyndu manani joni woyndu jomum jogimo noon woyndu boyli ɗi ko noon mbayi woni eɓe gona ɗum woni hammu eɓe kimmi ila hafri abarin asde boyli ɗum woni asde boyli Abdou Sams bun Abdou Manaf waɗi woyndu ene wiye tawa ala Makka e ndel Beyda dar Mouhammad ibne Yousuf Hashim bun Abdou Manaf on ne manani jom waɗi woyndu Almuɗɗim bun Adiya on ne waɗi woyndu noone noon kamɓe fof Banu Asad mbaɗi boylum men Banu Abdou Darin firti kamɓe fof hammu ila hafri abari wona woyndu wotu kala jontaɗe mabɓe waɗat feere waɗa woyndu saabu ndiyam ala e nokku o beeli ngala caali ngala maaji ngala hammu eɓe kimmiri ila hafri fewde asdi abarin boyli wo makka tasaru eɓe daɓɓiɗi kinaki ili an ra'a ha yi ma ra'a ko yii ɗum hammadu dondiɗo kallihim teddeli mabɓe Abdou Moutalib ari nani de Abdou Moutalib noon nden ɗanimo o holla e koyɗol kanko Abdou Moutalib o yiye koyɗol manani joni omba yamra yo as manani joni yo as biiru zamzam yo as biiru zamzam ɗum waɗi ru'yahu yiidamba nde fi taybatin e Tayba Madnunatin Zumazim Barra ɗum ɗo ngol ɗo koyɗol min jubbati koye kawisaji alhakami yimɓe ɗum woni Allah subhanahu wa taala Tayba ko Zamzam wiyeten o wona nokku Madnunatin biiru Zamzam wiyeten o Zumazim biiru Zamzam wiyeten o Barra biiru Zamzam wiyeten o o yamra yo as ɗum o wiyano kono ronki andude kala ɗo on wimbo as naggam as Tayba o wi on holko woni Tayba so wi holko woni Tayba tan on wirno janngari kiɗo lelto o ɗanto o yi kedi on arte makko wiyamba an as Madnuna o wi holko woni Madnuna duuɓi 300 walla ɓuri ɗon min hakkude mabɓe biiru Zamzam ubbede nde o lelti so ɗanima on arti makko wiyamba an as Zumazima o wi an kam holko woni Zumazima on kadi yiya lawol mum o leltogol ngol on feeñinimo kadi Barra wimba as Barra anani de joni noon nde ɗo on wimba Barra ɗo haalnimo holɗo aste o wi lammastabana nde feeñi wo zala iwi arraybu sikki amma o faandi ila isalati fewde ittude a ɗammi ubbernde za jiddin ko joom soobe bila yetemi taw alda neɓgol bila yetemi o neɓani o welsindaki anani de bila gaflatin wa ibtain anani de o hankkadi noon o andi hankkadi nane guilnane koyɗi makko ɗi leerani yo wayno mo nde wattindi nde waajo wimba biiru Zamzam mbiyaɗa yo as o woni ko min bayni hakkude farsini cowdiri
place ɗo woni ɗo ma taw ɗon cowdiri ene yuppa ɗon wo damin te ƴiƴam nan ɗon ɓenda kar yettiɗi saare woni wuro namdini korndollu ma yiɗi korndollu no koɗɗi ɗon anani dey ɓenda nakri hurabin ma taw ɗon jeeyi ala ne siko bayyinil asami taw noon jeeyi ala o ko manani joni peeñƴa on mbi ko hoggo wo e koyɗe ɗe fof koko wojji koko wojji wojji ne feewi andi enen jeemin ala wona noon way enen jeemin ala ɓalwat tan fof ɓalwat eyo joni noon o haaliɗo joni o wi oɗo nakri hurabi a diwan fof e jeyiji muɗum walla diwan fof e colli muɗum bayyinil asimi ene wiya hurabul asam so mbi hurabul asam surtout ko ahmar al minqar wo rijlayni ahmar al minqar wo rijlayni ɗum woni manani joni koyɗe ɗe e hoggo o fof ko wojji coy ɓe mbi ala ko abyadal janahayni bibjiɗe ɗi ndanwi ane jeymin ene ramata balwal kurum tan anani de won wiɓe ko abyad ihdar rijlayni wote koye ɗiɗi ɗum woni bayyinil asimi mo wiyata anani de ɗum woni noon o wi manani joni bayyinil asami enda nakriɗi sikandi hurabin jeeyi ala bayyine peeñƴo ala asimi anani dey ono woni manani joni waadi hil asami waadi peeñƴa manani joni ahmar al minqar wo rijlayni anani dey ɗo nde no nani ɗum rama o ɗaɓɓi ne o yeehi kanko abdoumoutalib o fini subako tan o ƴetti manani joni pikku makko o yaade ɓinguel makko tan sa o ala ɓiɗɗo hay goto sona haaris on goto jogi o ala ɓiɓɓe woni yiilade hawo ari e nokku o tawi ɗon ko wiya ko o tawi ɗo comdiri o tawi ɗo ƴiƴam o tawi ɗo mana saare korndol o tawi ɗo jeeyi ala ne jiimi hen en soppe leydi o yannama hankkadi ko ɗo woni nokku o woni asde nden o asi o woni hen fodde balɗe tati hawo yi fondation woynu ndu toni ɗi anani de nden o yii ɗum o wi ngare ɗaƴu ismaila ari e feeñi nden o wino yimɓe ɓuuri ngo fof daɓɓitiyare e makko wimɓe ata ismaila de wona an tan jiide mum ene fof jiide makko wadde noon woynu ndu ene fof ndeni eyi ɗum woni rama ɗaɓɓi istirakan rendude bihi e abdoumoutalib al aqwamu yimɓe ɓe min hasadin saabu hasidagal lamma badande feeñi ɗaƴju fondation won ngorode mbiyat ɗum ko bina ismaila asli yimi lasli mabɓe kamɓe ɓeeɗo fof ko ismaila won lasli mabɓe onani de joni noon wajiɓe mbi kenen ndendi o yo en ndendata de min e mon en ndendata mukko o ko min tan jeeyi min tan e ɓinguelam ko minen gasi min kawri hen ɓe mbi ko en ndendat nani joni noon eɓe mbi eɓe ñawdoyi ɓe mbi eɓe jaaha eɓe ƴeewa waganki ene wiye saad bun husayma eɓe jeeyi toon hono woni ko hedde cham hedde Syrie eɓe jaha toon ɗeɓe jahata ɗo e ladde nde koye désert deke ndiyam gasi ɓuure ciyankoɓe mo waddannoɓe kañum men ne manani joni mi keddira ndiyam kanko gasni kanko e groupe makko o ñaagui ɓen ndiyam ɓen mbi somin dokkimon ndiyam min nandata e mon ko heɓmon ko ɗum heɓatamen joni no ande hoore makko o rendi yimɓe makko ine mbatten ɓen mbi jonka kam woni mawɗo kala no mbiruɗa noon ne mbatten o wi joni ni mbatten en gasat gasde goto fof yo asa wamulde mum naata toon kala emen mayɗa heddiɓen keddira pitali duñu hen leydi ubbu jomum ene wawi battintoɗo o wasa dañde gubbowo kono noon goto wasa dañde gubbowo ɓuuri groupe fof wasa dañde ubboɓe donc neɗɗo goto jogori heddade dow heddiɓe fof ɗum ɗo en mbaɗi noon o jooɗi ha ɓocciɗo onon kam enen en jebbilot tan kay ɗum kotani wadde ni mbaɗen feere gonen e yaade ene wawi Allah alde yolɗede anani jehen tan ene yiilade ko jebbilade yoɗɗen tan o dogani ngeloba mo nden o giddi ngeloba ba o waɗɗima ɗum ngeloba ba e koyngal ngal ɗo wonno ɗo Naboul Fourati eyyi Naboul Fourati ɗo ndiyam cewɗam nani cewde ndiyam Nabou woni ɓulgol Nabou ɓulgol Al Fourati kelɗam lada markubi hiɗa mbaɗɗan tewa makko ɗo haka mum kañum woni ñawore min bayni makkude mabɓe o yari o yarni koreji makko o wi hatnoɓe ɓe ndiyam ngare ndiyam dañama yimɓe ɓe jeeta ha ɓerɗu men ɓuuɓa ɓe mbi min gonta hoddude makko koten makka ayi Allah dokkorima ɗam ɗo ndiyam oɗo wi ko an jeeyi biru Zamzam koten
ɗum woni o wi mana min baynihim nabu won ɓulgol alfurati ndiyam kelɗam belɗam neta markuɓe hiɗa mbaɗɗantewa makko ɗo haka mum kañum woni ñawore min baynihim hakkude mabɓe adalu ɓurɗo nunɗude alhukkami ñawoɓe kullihim kañum kam eyi jebbili tan peli tan kadi mana hodde ɓe kooti ndene ɓe kooti o woni kontinde gaska ndeno ubbiti ɗum o hocci lelli ɗiɗi kanŋe ɗi ɗa amata ubbunoɗe o hocci ɗum o hocci silemaji o hocci gueɗe manani jono adroit anani ndeno o hocci ɗum woni ra'a o yii alghazalayni lelli ɗiɗi badal hafri ɓaawo gasgol min dabin e kanŋe wo adru an e mekkeñeji walla mbiya défense a doro e yimɓe mbi mekkeñeji contino kono ndiru ko défense kañum e tours fof ko défense anani de o suyufan e silemaji fertisami e beñidiri ɗon noon yimɓeɓe kadi garti mbiya lelli ɗi noon kenen ndendi woyni ndu salam nawa kono kociɗa ko toon enen ndendi eɓe garti gueɗe wo kana laatima sasanu lamɓe biteɗo sasan aw sabouru walla biteɗo sabouru muhdiya kañum nelduno ɗum ɗi kabatillahi suudu allah jallallahu mawni allah jo karami joom teddugal wiyama ko lamɗa kañum nelduno ɗum suudu allah ndu anani eyyi joni noon en mbi kamɓe ɓe ndende makko o wi en ndendata min ko min tan jeeyi ɗum joni noon ɓe mbi en ñawdat o wi ha joni mi jaaɓi o wi ni mbatte mbaɗen courage kala emen gañiɗo kala emen gañiɗo nawa anani de eyyi anandi ɗo kaaba ɗo ene waɗi neɗɗo gonɗo ɗon o jogui ko wayi hen sigaji ni way kono sigaji o wedde way kono ene mbiya ɗum ko ceeden gueɗe baɗe noon ɗo sanam hubal ɗo ɗo no wonata ɗo rokkama huuɗi tan o waɗa ko waɗanno o yiiti hen goɗɗum joni noon Abdoulmoutalib wiɓe mi jogoto kuri ɗiɗi taw ko min jeeyi onon ɓuure siyankoɓe kuri ɗiɗi onon jeeyi suudu kaaba ndu jogo kuri ɗiɗi anani de kanko nani de fa jaala qad hayni asfarayni lil kaabati asfarayni lil kaabati anani de wa qad hayni aswadayni li abdimoutalib abdimoutalib kañum jeeyi kuraji ɗiɗi ɓaleji ɗe wa qad hayni abyadayni yo qouraysi eɓe gaari ɓe jetti eɓe totti ɗum joom cigaji o jooɗiɗe ɗo hubal ɗo anani de o huwa akbaru asnamihim wa kana fi jawfil kaabati nder kaaba wonno nani de wadde noon joni noon leli ɗiɗiɗi e mbaɗɗum banggue e mbaɗɗum banggue kala gañiɗo nawat ɗum silemaji ɗi e défense uji ɗi won daro keɗɗa keɓɓorto ko o yi ɗum e mbaɗɗum banggue nani de eyyi Abdoulmoutalib jooɗiɗa woni noddude Allah e ñaago Allah yo Allah rokku ɗum ndam o anani de wajo fi fiyanno joni noon asfarani ɗi ɗiɗi gadani ɗi lelli ɗi ɗum manani joni jeeyi ɗum manani ko suudu kaaba ndu aswadani silemaji ɗi e adru o kanko gañiɗo kanko Abdoulmoutalib wadde noon ɓuraysi dañani hay hunde anani eyyi ɓuraysi dañani hay hunde anani de joni noon fo qaala o wi jii'u gadde mbi aga daahine e cigaji moɗon ka aadatina hono aada men yaari faman lahu harajat kala mbo yaltinani woni kala gañiɗo yahudu nanga walam yadimi taw toñani walam yadimi taw toñani isnani ɗiɗi lil bayti ko suudu ndu jeeyi so masnani ɗiɗi ko limin jeeyi walla kum onon ne ene wodan mon isnani aydan kadi fo naati garen akbara ɓurɗo mawnude assanami sanumude hubalɗi ndene ɓe mbaɗi ɗum haasa fandini alghazalayni lelli ɗiɗi mana baytallahi suudu allah ndu summata refti ma bagui ko heddi ko ɗum woni silemaji ɗi adru aji ɗi li saybati min duni siraki yimi kamɓe ɓe ndendani ay hunde
وأصلها أمجني كان قمانا نجون عبد المطلب الباب دمال سود كابن وفيوندي دوم من باب البيت زجنه ونيانتي دوم وسودر دوم بذلك الذهب المذكور كان يو غزالينو وفيوندي دوم كان كو إيدي ودي كاني مانا نجوني وسود كابن بذلك الذهب المذكور ذاهما مي كو جوم هيمي فني دي وني كو ما كل اول فيران جوني نون يمبي بيدي بلتاكي مكو حيدر وكان اولاتيم ناظر ومتكي تكري إذ هم كان بيجي تمامو بندندي على أزيتي تورو دم عبد المطلب لأن جد ليريما وبي على ركيما ما ناني جوني بيرو زمزم كم أغنيما أنا ندي وانا أزدي يمبنون بلتاكين في هاسي داغل يا واجي غوتو جون تادا إنبي عدي بن نفل بن عبد مناف ونبي يا عبد المطلب تستطيل علينا وأنت فذ أنا لون غوتن على هالجنا أمين دو لأنه لم يكن لك وقت ذاك لأنه لم يكن له وقت ذاك من الولد وقت على بدء إلا الحارث وحارث فقال أبي طالب بي عبد المطلب بي ونندي عدي أودو وبي أبي الإلة تؤيرني بالغيب نرتامكم على دولة من تنب إنجلم فوالله بودري الله لين أتاني الله سو الله أدني كم أسرة من الولد ثم دني بسبب ذكورا تاكو وربي ثم بلغوا ما حتى يمنعوني إمجي ياب كلي بام موني إمباوي ودم دفانس لا أنهرن أحدهم لله عند الكعبة أم يرسو غورة ما سورة الكعبة غورة بيبامبي أم يرسو دمين nden ɓiɓɓe makko goni sappo o dañi ɗum o dañi ko yiɗno ko te o heeɓi suudu zamzama wa tamma mouraduhu mubtagahu wa qarra aynuhu bil awladi ɓerɗe makko ɓuuɓi ko yiɗno kono dañi ɓiɓɓe ha keewi nama layla tan endal kabati o wayni jejjiɗe ko takkanno Allah ko o leliɗe kaaba ɗo nden o lelimo ɗon o yi koyɗol wodi ɓiɗoɓe ya abdal muttalib uufi bi nadrik ko takkanaɗa Allah ko o huɓno ɗum o fini o huli o ƴetti jawdi o hirsi tocci ɗum miskineɓe o leeli wajo artema ko wimba qarrib ma huwa akbar min dalik yaw ko ɓuri mawnude kam e jawdi o fooɗi ngaari o hirsi o leeli on artema ko wimba yaw ko ɓuri ɗum mawnude o yili ngeloba o hirsi o ñammin miskineɓe caggal ɗum o wiya ƴeew ko ɓuri mawnude ɗum ngeloɓa o wiyoma huwa akbaru min dalik wala ko ɓuri ngeloɓa ɓen ɓe qarrib ahada awladika alladi nazartahu goto e ɓiɓɓe ma ɓe takkanɗaɓe ɓen goto kirsata an wina noon nden o wima ni faktamma noon fa naala woni o heeɓi ma rama ko ɗabbuno min mawlahu e kalif makko asrata abna'i o dañi ɓiɓɓe sappo yu'inunuhu ɓene mballamba fil qitli e añɓe qitli bi kasri l qaafi ko añɓe wal khidami e liggey wa qad takarrara filli ni bada nayli ɓaawo hebdema ko yiɗno ko holko filli ni ru'yatu mana koyɗol man yaquɗo bon wiyamba uufi huubno alladi nden hunde a hatta no garduɗa wattasimi fellit nden o wiyama noon faktamma o suni ramman suno sadinan cattuɗo jaami anan won dendinde biyimi e ɓiɓɓe ɓe o rendin ɓiɓɓe makko ɓe musahiman o waɗi kuraji haari jam kura o yalti bil walidil karami bamum nelaɗo kañum foti hirsede wona abdallahi on keɗo ɓurno horsinde joni noon o ƴetti paako jagge jungo ɓiyika omo jogori hirtude ɗum wa amma o faandi nahwa bangi isafin sanam biyeteɗe isaf summa nailatin o refti sanam no biyeteɗe naila murida o mbon muyɗo ifa a huɓnude zakan nadri nden ma takkere wal qasami e wondore wiyama isafi e nayila noon kana sanamayni endal kabati
تذبه وتنحر عندهما النسائك ويمانا سنموجي ديدي ونقول كابلو معنا نجوني كالجدي هرسو هوند دون أراد هرسا وياما نون ومانا إيرو ما كامبي بيرو إساف ko gorko jeyaale e leñol biitengol jurhum anani dey ko wiiteki Isaf bun Ya'la na ila noon ko debbo jeyaade e jurhum kedi on wiite ko mana ko bintu Zaydin wa kana ta'ashabuha fil Yaman kebe nobindirnobe to nokku Yaman to nani dey ndene be gari hajjudi be naate suudu Kaaba nden hunde yeewi o porfiti walla porfindir hakkul mabbe nani dey Allah nuskibi direct wa asbaha wa asbahu fa wajaduhuma mansukhayn Allah nuskibi anani de yimɓe ɓe jaggiɓe mbaɗi ɓe place ɗe gondo bel ma garɗo fof waccoro wawa renade wofde Allah e suudu Allah ndu anani de mino o yehi toon o jaggi jungo ɓiyika omo jogui mana paaka makko ala ko heddi sowona mo hirsoyi qaluhu anɓe makko ɓe qaluhu eɓe mbimo on Quraysiyankoɓe ɓe mbima la tafal woto gollu bita ko aɗa waɗa abadan ha abada kayla tura woti yiyede kayla yura woti yiyede aada tan no woni aada fiire nder Quraysi ɗam tari min gansa serata ɗam tari min serata sabu sa hirsi ɓinguel ma wontata kala men takkudu hisabbiyu woto wat noon ɓen mbima namdi jehen li Haybara nokkin wiya Haybara fiha ene Haybara noon Shayba e hema an Shayba e pandi hen munada murakhab ta tuksilo ko itta murakhab nen ton kahinatu waganki mustamirina kin yerindi ken rewbe yamrol bima qalas fi ngari e kahino kalku bi nayde jibbilole mustamirina bima qalat zabi salami nanide ko hali fof bare non nanide qalat ndem jeyi ton eɓe jette debbaji jo ham yiide mara ko jinneji walla ko ɗum o yam yiide hooram tan anani jeeya janggar dabotoɓe ɓe mbaɗat ni walla manani joni jomumen ma walla ɓe noon ndeɗem jeeyi ɓe garti o wi ɓen ko kam diyatu on foti addiya kuntum laatiɗum ɗon taduna biya onon mbaɗiri ɗum addiya so tawi on mbarnama neɗɗo addi mon foti galu ɓe mbiya sata abal gueɗoɗi sappo minen ami gueɗoɗi naam ko nemareje ko gueɗoɗi paalaɗo ana naam nemareje noon mofti gueɗɗe fof ɓe baali nayi dey e gueɗoɗi fof kono ɗo gueɗoɗi paalaɗo anani dey ɓe mbi kala domin mayra neɗɗo minen kay mikkita tan gueɗoɗi sappo قال تو ويبي لهم ونندب قال تو وي لهم ونندب فرجيو nduttude lil ahli koreji min ajilin ko yawi kote do gummin don to nani de ko sahimuhu mbade mana kuraji tulel mun ngel wala Abdullahi biha e gelodi tardu e turdu mana ni joni ala woni belada min al hakami nyawore so jehi taddon gelodi sappo balon do Abdullahi beddo don ko werdete ko so tawi gelodi jene Abdullahi beydon sappo goddo so tawi kilma ngado ton piikedi jene Abdullahi balon sappo goddo so jehi non ha mana ni joni yanti e gelodi on beddima yanti e gelodi fitu gelodi biya dum kirso hankadi Allah weltimi hen jabi ko mbaddon ko dum ko wi o wi inil qidahu to tawi cikaji de ala mahbubi kumi jiɗaɗo mon harajat yalti zidu ɓeyde fo zidu ɓeyde wo zidu ɓeyde duna masami kote kaste onon kay sappo yo arta ɓayta tan jiɗon sowde ɓinguel mon sappo tan yo yan fijani mbaɗɗon sappo goɗɗo hatta ida ma alayha samu so tawi noon e dow gueloɗi ɗi kural ngal kada harajata ngal yalti faltanaruha kirsondi tawi mana on beddima nettiyante Abdullahi yani gueloɗi firti ko ɗum ma kirsonde ko inna allaha zu karami Allah ɗum teddu ولم يزل أسيران كان كمان عبد المطلب دائما منضو مولاه كليف مكة مبتهلا من لورلي كنيدا أو فرج الله حتى فرج الله الله يولدني ما يخشاوك الله يبنو مكة من هما ميسونا متي نبي نفعل تم غما سديدا الله يبنو كي مكة متي ده الله هنشي دو مكة
لما إلى المئة الأجمال لين يتيم تيام در جلود أنا نيك وصلت ما أنا لين يتيم لما لين يتيم إلى 100 الأجمال قد وصل حل جيبي الإداه كراو كراو ولا سيجارة عليها إدو جلود ندوك في إدوك قل محتكمي نين إدو الله سبحانه وتعالى أنا ندي مهتم خبر لمبتدأ محذوف تقديره هذا فعل مهتكم هذا فعل مهتكم ومن بعد درب ندين نون بتمني تيامدر بجلتي سابقور ندين تمني تيامدر كان يانا جلود عبد المطلب وي مير ستاد على سكن وقت غونغول وفي لا بتاتي فون يانا جلود دو يانا هانكدي غسي دون من بعد درب باو في دم ثلاثه لا بتاتي كان ولاتي نايرها وهيرسي جلودي مسوي الناس فوندي يمبي be mana wala hasi ponji min laami tew temdal ngelob temdal hirsa hankadi non barode ciili nani dey kala ko nyamata ponji yimbi tew temdal ngelob famdani to ko yipa ceerno wi ni temedere heewi uygo lam taadu ɓurtani lam taadu ɓurtani tilkal isharu in ma geluɗi alkumu ƴugunuɗi holko wiyete ishar ko jamu asra o yiyal naqatulleti madali hamliha asrata suri lebbi sappo taw yewti e jibingol makko ɗum fitti ngelo bal enen wone forme ɗiɗo noon ɗiɗo noon temedere ngelo podde ni ɗum sigi hirsam heewa o wi noon lam taadu tilkal ishar sa ƴeewi valeur abdallahi mana valeur muɗum ko Allah rokki ko abdallahi mana ni joni e fayide muɗum nani de ɗiɗo geloɗe kay ɓurtani o wima ɓurtani woni fo hiya lam taadu eyi walam tatajawaz al hadda وليست بكثرة ولم تعد أرتان هيواني إذا بل هي قليلة بالنسبة له وتحاوت يم تنجلو بتنجدا ويدم كي وتحاوي يا فلان واجل لأنه والد النبي الإسلامي كان كون أنا نجون جنادا النبي الإسلام ورسوله صلى الله عليه وسلم نعم قوم دي أقدر صدق الشيخ كارنبي كلام تعدو إن جبيد بورتان دي بورتان أنا نيدي إن فداء أي شوتي قمق فداء كن من شوتي ذوي الإسلام جملي مناقب كلهم كن يكر أناني ينغندو كاي ما كبيدو كو ديا أديا كو تيمزل نغلوب دون ساباجي دم بالا نودي نتي ثاني ديم الذبيحة نهير سابب إسماعيل دون باموم النبي صلى الله عليه وسلم بيانم نهير سي هول غود بيانو نهير سي ها إسماعيل كاي داني اون بروبليم قال وي بيزا غودو كونغول بيغول إسماعيل كانيوم ثاني ذبيحة الناس بوكو أسكتين بي الذبي كريستي عند تربة الكرم مكنا كانوا من جاري وندو إسماعيل كانوا وني إمو وقيل بيها مكت إسحاق ونبي بكو إسحاق هذا نقولدو هذا أمدو هذا أمدو قول كونغول من نسبو بين أسكتين بي الذبح كريستي في إيليا بيت المقدس أنني إسحاق كنيم أراني كاهي في عرب السعودية سايبي ونبي بكو إسحاق مكنا بي كنيم وينون كو إسرائيل ناب كنيم بيكو إسحاق بينما عربي السعودية يارب إسماعيل كو سايبي مناسك الحج إسحاق أران مكة وتكو إسماعيل تا كمون كسيلي هو يحكون مبي نبي سابيتر نيندو على نيدي الناس بوزبي في إيليا كل الحاج مالك وي استقيني يا فوتش نهجا لاول الهدى بيوال يا ريوي لاول بيوال ندوي نودا دوا ايكو فيوي اك ريوي لاول يدي غندو وندو إسماعيل كاني مون ساني زبي هيني دum woni wi nela sallallahu alaihi wasallam wiyanno kanko nelada ana ibnu zabi hayni أنا ابن ذبيحي بامك إسماعيل إسماعيل بوتاني كأن مجلتي أنا ندي يوم نقول صلى الله عليه وسلم يوم نون بروي أنا ابن ذبيحي فرت إسماعيل وأنا كونغول بينغول إسحاق
نعم. يعني كما في الكشاف لزمخشري استدلالا على أن الذبيح إسماعيل عليه السلام صلى الله عليه وسلم.